Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗeele kuɓeeje mon. Kala liggotooɗo e kuɓeeje walla e peinture, waɗ ko yaawi njettoɗaa min ɓernde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV. Caggal nde njettuɗen Allah, en njuuriima Mouhamadou Cuɓaaɗo ɓurɗo winndere, en njetti jinnaaɓe men, en njuuriima papa men, wasila men Nourdine Hammad Aliou. E ndewre makko en njuuriima ɗoon denndaangal seerenɓe fuutankooɓe. En njetti Allah kadi dokkuɗo en kadi hannde cellal, hokki en coftal haa mbaawɗen arde jooɗanaade ɗo banndiraaɓe e jonnde men. Nde ngoowɗen jooɗanaade banndiraaɓe kala sahaa, taw ko émission meɗen Debbo Africa, taw ko ɓinngel mon, baaɗiragel mon, banndiragel mon Dewel Sali Dia, debbo Mañam Liduɓe, Lidu Bani Buuɗi, sippa toroɓe, sippa jam li heewi waɗande on. Eɗen kadi hannde en ngarti e jonnde hesere, kadi eɗen cawndi ɗo kadi debbo pullo tigi, taw noon ko debbo nootiiɗo innde mum woni émission men Debbo Africa. No keewɗen wiyde ni, émission Debbo Africa ko émission baɗoowo valoriser rewɓe e kala sahaa, kolloowo tigi rewɓe mbaɗaani baisser les bras. Won wonɓe ɗo taw ko rewɓe Sénégal naaɓe, Mauritanie, Mali, Gambia, partout dans le monde. Kono noon, yen nganndu, kala ɗo wiyaa Debbo Africa, rewɓe Sénégal naaɓe ɓe he njaaraani heen caggal. Kono noon, waɗde en njetti Allah, en njetti duusooɓe en e émission ɓe. So tawii a nanii ɗum, ko sponsor meɗen leader Fakop Sénégal. Fakop Sénégal noon ko fakko mo Tidiane Bousso. Tidiane noon ko gorko mo Agnam Siwol, o waɗi ko mbaɗi, waɗi ko mbaɗaani. Banndum Maysour, ko kanko tigi jeyi Fakop Sénégal. So tawii on njiɗi jokkondirde e amen, oɗon mbaawi waɗde e ɗee ɗoo tonngoode. Taw noon adresse amen ko to e VDN Sicap Mermoz. Min ngoɗɗaani juma Mermoz o, kono noon emin kuccondiri e restaurant L'Endroit. So on njiɗi jokkondirde e amen, on mbaawi waɗde 76, mbaɗon 630 60, walla mbaɗon 76 630 61, walla mbaɗon 77, mbaɗon 904, mbaɗon 69 81, walla mbaɗon fixe o 33 825 00 66. Ko ɗum woni tonngoode amen. So on mbaɗii ɗum, mon ngar, inchallah, njettoɗon e amen, njiyon quincaillerie amen moderne baɗɗo faayiida o, min njiya mon peinture jooɗɗo cinkon galleeji ɗi gila nder haa e boowal. Kono noon gasata ko ma ngarten ga e invité men mo ngannduɗaa woni no mbimi ni ko debbo nootiiɗo innde muɗum, kadi ko nootiiɗo innde émission tigi, ko Debbo Africa tigi. On woni Jalika Gajigo mo ngannduɗaa ko debbo tigi dariniiɗo e hannde e renndo ngo haa teskiɗen ɗum, tagi en bismaade ɗum ɗo. Jalika ma chérie, min calmin ma, min njuurima ma, bisimilla ma e Piindi TV. Mba, bisimillahi rahmani rahim. Mi salmini Piindi TV naaɓe fof, mi salmini directeur o, en calmini kadi personnel o, e mention spéciale à toi aussi, Sali Dia. Mi salmini, mi wima Seydi Dia. Mbasa farnaade no feewi, parce que ko Madame Sow jooɗi ɗo. Donc ko lamɗo ma. Eyyi, Seydi Gajigo. Ko weltaare vraiment e notaade invitation ma, parce que soko sagam kala to pullo dari, holliri mbaawka, holliri waɗde rayonner rewɓe fulɓe walla worɓe fulɓe walla ɓiɓɓe fulɓe tout court, so noddi kam taw mbeɗa waawa notaade ɗon. Donc ko weltaare no feewi joddaade e ma ɗo. Weltaare feccaande ma chérie. Kadi en calmini ardiiɓe galle ɓe, wonen keewɗen wiyde ni so neɗɗo naate galle yo rew damal. Banndiraaɗo gorko Dawoudou Moussa Dia, ko noon so en mbii Dawoudou Moussa Dia tan min mbii mawni ko sehil makko Harouna Moussa Dia haa to Burkina Faso. Calminen ɗon directeur meɗen général Kabou Samba Diop, ko ɗon ndewreten, calminen personnel Piindi kala. Jalika Gajigo, caggal nde min nganndi ka fuutanke, Jalika ko Cilonnaajo, ko ɓiɗɗo Cilonnaajo, ko toon woni iwdi ma, kono noon jibinoɗaa ko Tamba. Mbele Jalika ene anndi Cilon, walla ko iwdi mum tan woni toon, walla won ko anndi e nder reedu Fuuta tigi? Nayi, assalamu aleykum, Sali. Min mbiɗa wele e wiyde ko mi ɓunnunke, ko mi fuutanke. Parce que sa jibinaama e Tamba, jinnaaɗo ma gorko jeyaama to wiyetee Sira Baydi Paate. Sira ko entre Bakel e Gaabu. Donc on bannge mbaawɗaa wonde ko ɓunnunke. Kadi mbaasen yejjitde ɓunnunkooɓe fof ɓe peri ko Fuuta. Nenam jeyaa ko Cilon, Ndaga Weli, Koone Nammaaje ɓe mbiyata. E jeyaa legal biyetengal Molle. Donc ɗon ko hakkunde Cilon kadi ngonɗen. Eyyi, mbiɗa woowi Cilon no feewi, mbiɗa yaha toon, parce que famille o nan toon, banndiraaɓe nan toon, maamiraaɓe, kawmiraaɓe. Nde jinnaaɗo o wuuri nde kadi, ñande fof mi yahanno toon. Ko natti wonde ɗo kadi, nde keɓmi temps fof, walla so kew waɗi toon, walla programme, mbiɗa yiyee toon, sabu ko toon banndam en ngoni. Wadde min mbaawi wiide wadde Jalika ene anndi Fuuta tigi. So tawii en ngiwii ɗoon, Jalika, njannguɗaa ko Tamba, min mbaawi anndude seeɗa parcours ma, e mbele ko Tamba njannguɗaa haa keɓɗaa bac ma, walla caggal nde njannguɗaa Tamba haa woni ɗo kalsuɗi njettiɗaa, ngummiɗaa toon, paaɗaa bannge goɗɗo, seeɗa e parcours Jalika e jaŋde muɗum bannge Tamba. Eyyi, ko ɗon tan, parce que min kam jibinami ko Tamba. En général, to jibinɗa mawnuɗa ɗo, parcours ma scolaire élémentaire ko ɗon mbatta ɗumen. Ɗon janngumi parcours am élémentaire, kewmi CFE, njaami collège goto ne wiye Mame Cheikh Mohiba Diakité. Toon kemi BFEM. Après, njaami lycée Mame Cheikh Mbaye mo Tamba. Toon kemi baccalauréat série S2. Ngimmimi toon. Après, comme que Tamba ala université. Ah, ɗum kam amin ñaago ɗum kadi waawa heɓaade, parce que Tamba Dakar, c'est presque 500 kilomètres. Te wona yimɓe fof mbayno Jalika ni, wona étudiant ɗi fof njogii jinnaaɓe ɗo e Dakar. Donc ne keewi so keɓi bac Tamba, so ngari Dakar ko tampere wontanta ɗumen. Donc pour ruttaade ngonɗen, ngarmi Dakar, ɗo e université Cheikh Anta Diop, faculté de sciences et techniques. Après, mbaɗmi ɗon 3 ans, département mo SVT. Nde kemmi ɗon licence am, licence 3. E njaami waɗoyde formation professionnelle. Parce que aussi, il fallait que naata e ko ngannduɗaa, aɗa waawa heɓoyde heen liggey aussi. Njaami institut gooto, ne wiyee Institut supérieur en informatique, ne wiyee ISI. Mbaɗmi toon informatique de gestion des entreprises et création multimédia. Kemi toon 2 ans après, kemi BTS am. Après, njaami coopérative française, woni ambassade France gonɗo Sénégal. Chaque année, ina tottira des bourses d'études. E ɓe mbaɗirta ɗum sous forme de concours. Comme la licence, ça coûtait trop cher. Te min oɗon époque, tawi babam hankadi waɗi retraite. Mbaɗmi tenté chance am e oɗon concours. Après, gagnimi heen, kemmi bourse d'études maɓɓe pour waɗde licence professionnelle création multimédia au niveau du département maths info de la faculté des sciences et techniques bu Cheikh Anta Diop. E nde kemmi oɗon nde noon, après kemmi oɗon licence professionnelle am, kemmi BTS am. Et je me suis dit que mi yahat mi dartoya liggey pour mi waawa waɗde pratique. Ko nden puɗɗimi waɗde des stages. Mi waɗi au niveau de la TFM. Mi waɗi aussi RTS. Et après, mbaɗmi atterrir au niveau Grand Théâtre. Ɗon ɗo kalɗa haala Grand Théâtre ɗo, minen fof yam ko toon min nganduma. Caggal nde ngarɗa Grand Théâtre, adduma ɗon ko stage. Min mbawi andude ko holon année. Caggal nde parɗa stage ma, mbela heeɓi waɗe ɗon embauché, mbattuɗa ɗon liggade? D'accord. Grand Théâtre ngarmi toon ko 2013. Mbaɗmi ɗon stage uji ɗiɗi. Nde ngaynumi stage uji ɗi, après ɓe mbaɗani kam contrat test pour waɗde gérer la régie et l'audiovisuel. Aɗa andi Grand Théâtre ne waɗi régie muɗum. Pour so directeur uji ari walla leur programme, animation e ko fati ɗum ɗon. E ngaynumi ɗon, ɓe mbaɗani kam contrat test. Contrat test o waɗi hedde 3 mois. Ngaynumi 3 mois, ɓe mbaɗani kam contrat CDD. Woni durée déterminée pendant 1 an. Jooni noon mbaɗmi toon 1 an o. Et tout ça, sa ƴeewi, sa mi rendini stage uji ɗi e contrat test o e CDD o, woni 2 ans. Donc mi waɗi Grand Théâtre du 2013 au 2015, septembre 2015. E nde ngaynumi CDD am, après mi heɓani continude toon pour waɗde CDI am. Donc il y a eu quelques difficultés. Entreprise fof wonno yadata, e goto fof kadi wonno yiɗiri waɗirde carrière mum. Donc min pamotirani e ɗum ɗon. J'ai préféré partir. Après noon njaami, puɗɗimi waɗde entreprendre. Sabu sa ƴeewi boîte am mo jogimi joni, ganduɗa hen ɓurmi waɗde concentré o, ko en 2015 mbaɗmi ɗum créé pour heɓande ɗum papier et tout ça. Ok, wadde so tawi min paami, a waɗi 2 ans Grand Théâtre, a yalti ɗon. Mbiɗa andi jaltuɗa Grand Théâtre nde, wonko créanɗa hoore ma, créanɗa hoore ma plateforme. On plateforme en mbawi famde ko holɗum? Eyyi, mbaɗmi créé groupe goto, ene wiye Kalisi Groupe. Kalisi Groupe. Eyyi, Kalisi, sa ƴeewi, c'est un nom de film. Mi anda sa ƴeewi, yeeɓi The Game of Thrones. Kalisi, c'était la reine des dragons. Ko kanko wonno reine dragon uji gonnoɗi oɗon film. Ko debbo mo ganduɗa ko jambar. Wadde somin paami, Jali ko debbo film uji. Non, j'aime bien les sagas, comme ɗiɗon sagaji. Parce que ɓeydete cuusal e aduna. Ɓeydete holludema e aduna. Ko an waɗanta hoore ma limite. Mais kala ko hakkille ma o jaggi, ɓernde ma nde suusi, aɗa wawi yettade ɗon. Goonga. Donc, j'aimais tellement ce saga-là. Ɗum waɗi mbaɗmi créé groupe am, guinnirmi ɗum la reine. La reine qui était dans ce saga, qui est Kalisi. Joni groupe o inira Kalisi Groupe. Groupe o noon, je l'ai fait avec des amis. Ɓe ganduɗa minen jangguidi gila école primaire. Koɓe tato. Kamɓe kadi koɓe rewɓe fulɓe comme min. Parce que goto o wiyete ko Penda Diong. Donc ko Hinde Mabo jogui. Goɗɗo o wiyete ko Fatou Yatta Say. Joni kam en mbawi wiide mo docteur Yatta Say parce que o waɗi doctorat makko ɓooyani. Ko Diawando. E goɗɗo o wiyete ko Ouleymatou Tabara, ko Chérif. Minen njanngidi Tamba, minen njibdina, minen mawnidi, minen njanngidi Tamba, minen keɓdi bac, minen ngardi université. Gooto e amen fof noon rewi réseau mum, min mbaɗmi communication. Yata Say woni médecin, Ouleymata Tabar woni enseignant, on Penda Diong woni assistante de direction. Et on s'est dit, pourquoi pas mbaɗen créer entreprise? Parce que min, j'ai toujours voulu jogaade boîte hooram. Sali, ko mi jiɗɗo kaalis. Ça se voit. Enen fof ko yiɗɓe haalis, Jalika. Te mbiɗa anndi haalis vraiment, saɗa yiɗi heɓde ɗum. Kañum humtata haaju noon. Kañum humtata haaju. Teddinta neɗɗo hannde o, oɗo jamaanu mo ngonɗen. C'est vrai que ɓinngu moƴƴa ko ene teddina neɗɗo. Kono jogaade quelque chose au niveau de la banque aussi, ɗum kadi ne wooda ko nafi. Jooni yo poos ma tekku tan, ɓinngu moƴƴaangu jooni yimɓe ko puyni ɗum. Donc, comme ko mi jiɗɗo kaalis, te mbiɗa anndi, sa faade tan e salaire, liggoɗa 30 jours, njoɓeɗa coggu 30 jours o, kadi ñaamama 30 jours. Hay so haaju no humtode, sa reenaaki koye dépense tan haaɗa. Sa reenaaki, nde le 15 yonata tawata gayni. Ene selli. E kadi sa, c'est vrai, sa jogiima salaire, ma liggono leydi ma. Mais sa waɗi créer huunde, ko ngannduɗaa ɓiɓɓe leydi ɓe mbaawa liggaade heen kadi, mi sikki kadi ɗoon kadi ɓurata. Wallaay ɓuri. Donc, je me suis très tôt, très tôt lancée dans ça. Parce que hay nde mbaɗami info gestion des entreprises, c'est pour pouvoir janngo, waɗde lancer janngo. So mi heɓi entreprise, est-ce que mbiɗa waawi waɗ ɗumen gérer? Il faut avoir la capacité intellectuelle pour waawa waɗ ɗum gérer. Et pour ɗum, il faut njannga ɗum aussi, mbasen funtude koye amen. Donc, ɗum addanno kam janngude ɗum ɗon, mi heɓa heen diplôme pour janngo, parce que ɗum ne jeyanoo e projet ji am. Mbiɗa wiyatno hay so mi heɓi liggeyaaji goɗɗi, mi renndinat tan ko njoɓetemi ko, haa mi timma ko mbaawmi udditirde entreprise. Donc, ɗum waɗi njaawmi heen waɗde lancé, min mbaɗi lancé Kalissi Group. Ko plateforme mo ngannduɗaa, ça donne des services, mais aussi ça fait du commerce intercontinental, que ça soit Sénégal, Chine, Sénégal, Dubaï, e ɗo e nder Sénégal aussi. Parce que min ngaddat dans ces pays-là, parce que hannde sa ƴeewi la Chine woni manufacture e monde he. Ko Chine woni usine monde o. Kala hannde ko yimɓe kuutorto ko Chine presque immoto. Parce que kamɓe ko fewnude tan ɓe njogii. Te enen Sénégal ɗum ne manque en, enen fof en comoto. Fof arat. Fof arat. Donc, on s'est lancé dans ça. Au lieu commerçant ji tokosi mbaɗi no yamɗi mbawde sodde par détail, pourquoi pas kamɓe ɓe mbaɗa heɓde accès sodde directement e prix en gros, taw minen directement koye usine aji he taw ko usine he cotton Chine direct. Voilà. Donc, ko ɗum addi Kalissi Group. Donc, comme min, komi communicant, je maîtrise un peu l'outil informatique. Mbiɗa waawi liggoraade ɗumen pour Kalissi Group waawa jogaade gooto visibilité e nder monde virtuel mo internet. Parce que internet aussi ko monde, hein. Ko monde comme no enen ngonirɗen monde ni. Seulement tan, c'est pas touchable, alors que enen c'est touchable. Donc, ko monde mo ngannduɗaa sa waawi yinaade e monde he, ene waawi addande ma opportunité ji ɗi ngannduɗaa a meeɗa sikkude ɗumen. Donc, comme je maîtrisais ça, min kettumi e oɗon bannge. Ene waɗi côté paramédical. C'est docteur Fatou Yatta Say, kanko woni médecin o, c'est elle qui s'occupe de ça, parce que c'est elle qui connaît ces marchés-là, e holton ɗum jarata ɗo. Et il y a aussi l'assistante de direction. Wadde oɗon ngadda leɗɗe ko faati e bannge kala ko ne safra. Non, non, wonaa leɗɗe, parce que sa wonaa pharmacien, a alaa droit yeeyde lekki. Eyi, jooni ko paramédical mbiɗa. Paramédical, ce sont des, par exemple, leeso gonɗi nder hôpital, ko paramédical. Perfusion, woni fiiluji ɗi, ko paramédical. Les seringues, c'est paramédical. Mais tant que kanko taw kono médicament ji kam ngalaa heen. Médicament, a alaa droit yeeyde médicament sa wonaa pharmacien. Yo banndiraaɓe paam ɗum. Te yeeyooɓe pharmacie médicale ɗi fof, ɓe mbaɗi dépendre, ɓe cuusa soodoyde bannge goɗɗo, mais ɓe coodata ko pharmacie d'approvisionnement national mo Sénégal. Ko on soodoyta bannge goɗɗo, adda yeeya pharmacie ngaji kamɓe fof. Donc, minen min ngalaa, en tant que agence privée, droit wiide amin njeeya. Kono oɗon jogii droit addude kala ko faati e bannge matériel o. Voilà, ko matériel o, no paamirta. An a jogii droit yeeyde ɗum, min mi jogii droit, goɗɗo jogii droit yeeyde ɗum. Et c'est un marché sud, mo ngannduɗaa, marché mo ngannduɗaa hannde ene heewi bénéfice no feewi. Mataw wonaa yimɓe ɓe fof tan ngudditani on bannge. E machallah, so ɓe naati heen seeɗa, mbiɗa sikki ɓe njiyat heen koye maɓɓe. Donc, ko ɗum ɗon woni plateforme Kalissi Group. On fait des ventes en gros. On achète en grossiste au niveau des usines en Chine, au niveau du Dubaï, que ça soit des assiettes, des tissus, des meubles, du paramédical, des salons, des chambres à coucher. Et après, on vend ici. Min njeeya ɗumen ɗo e prix en gros. Commerçant ji kadi fuɗɗotooɓe mbaawa ƴettude heen, taw wonaa ene njoɓa kañum en passe pour Chine walla pour Dubaï. C'est ça, la plateforme. Wadde so tawi min paami, e wadde résumé tan, Jalika yiɗi hollirde ko neɗɗo hay sa janngi a heɓi diplôme aji ma, enen nganndi université sa woni toon a heɓi diplôme aji ma a yalti. Ko ko tant que a waɗani formation pour keɓa golle ko caɗele. Sona yaade jannginude ko wayi noon. Ɗum ɗon noon, neɗɗo hay sinno wona e banggue liggey bureau, aɗa foti wawde hutorade gandal ma, mbawa keɗude entreprise uji, hay sinno koye banggue jeeygu mbawa yaltude hen. Ɗum ɗon alay saago sukaɓe janggoɓe ɓen ganda ɗum, par ce que hande en jii sukaɓe meɗen hewɓe, jeeya jangguɗo hayɓe bac muɗum, sa wi ɗum ko jiɗɗa wadde, wiya mi anda. Andani holko yiɗi wadde. Walla jangga ha heɓa wona université duuɓi 4, duuɓi 5 yalta, wona wemde, andata ni holto fayi. Donc ɗum ɗo c'est important. Sukaɓe yeeɓoɓe ɓe ganda, neɗɗo ene foti wawde wonde neɗɗo keryowo, ƴeewa wawde joganade hoore mum, ƴeewa wonde entrepreneur, ƴeewa keryude, keryo, kere, kere, wona liggey bureau tan woni liggey. Par ce que woni no mbiɗa ni, sa yiiɗi kalis ne, a wawa sabbade salaire, par ce que salaire o wawa humtude haajuji ɗi. So tawi en gummima toon wadde, eɗen jaaha jeeɓoyen publicité Fakkof meɗen Sénégal, garten émission meɗen. O ko nokku mawɗo to banggue peinture cinkal ɗo e Sénégal. Fakop Sénégal addani on sifaji certuɗi to banggue peinture ngam cinkal galleji e nokkuji mon. Estiko, yamanda, enduit, poussoir, pinceau jaaduɗe e jamanu. Taw fof koye prix mo tiiɗani. So tawi gonɗon koye maade kuɓeje mon, ha e cinkal nokkuji mon, ɓattoɗe Fakop Sénégal, ɓerɗe moɗon ɓuuɓa. Amin jogui kala ko cohluɗon e fannu peinture nder e boowal. Amin paami oɗon jiiɗi ko yooɗi, ko yoɓɓi, ko yaadi e jamanu. Ko ɗum saabi min gaddani on Fakop Sénégal, beele beltoɗon. Jettoɗe min ko yaawi, onon yiɗɓe sinkude koɗorɗe mon. Ngare cuɓaɗe ko yooɗi to Fakop Sénégal. Amin ndesani on toon fawru kala couleur. Ngare ko yaawi, tawon min toon to VDN Sicap Mermoz. Amin kuccodiri e restaurant L'Endroit. Min goɗɗani juma o. Walla jokkodiron e ɗi numéro uji. 76 630 60 walla 76 630 61 walla 77 904 69 81 walla mbaɗon 33 825. Fixe 33 825 00 66. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon. Kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture, wat ko yaawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. E on jii publicité meɗen Fakop Sénégal, mo ganduɗon ko mo Tidiane Bousso, gonɗo to e VDN Sicap Mermoz, woni no mbiɗen ni, e min sara juma Mermoz o, kadi min kuccindiri e restaurant L'Endroit o. So ɗon jiiɗi jokkodirde e amen, oɗon mbawi wadde 76, mbaɗon 600, mbaɗon 30 61, mbaɗon 76 630 61, walla mbaɗon 77, mbaɗon 904 69 81, walla mbaɗon 33 825 00 66. Wiide noon dendagal bandiraɓe ɓe yon gandu, neno kewmini wiide, ko peinture sinkata galle, peinture wawi kono wutte waye neɗɗo woni. Neɗɗo o ko yoɗo yonta fof, so tawi o yalti o ɓorni wutte tulmuɗo walla o ɓorna hay wutte joɗɗo walla o heddima ɓandu mum tan yimɓe fof doganno. Wadde noon galle ma ne sa ƴetti a waɗi hen investir ama he ha yooɗi, yo peinture joɗɗo mbaɗa hen, gandon Fakop Sénégal kadi ko goto ɗo e nder Sénégal. Ko peinture qualité min jeeyata moɗon, taw kadi posuji moɗon juulani. Eɗen beddi noon, konngol e dendagal ɓiɓɓe fulɓe, ko neɗɗo riddata yalta ko ridda naata. Yon ngar coodono ɓiɓɓe fulɓe hono moɗon, taw kadi ko yiɗɓe wallude leñol ngol, par ce que Fakop Sénégal kam nana dari pour wallude médiaji fuutankoɓe pour arde wonde partenaire piindi, ene waɗa hen kadi jawdi muɗum. Ɗum noon eɗen gandi hay, média goto wawa yaade sans partenaire uji, sans sponsor uji. Eɗen nodda kadi sponsor uji heddiɓe fof, hay goto hoto yaw hoore mum, joom boutique o yo, joom cosmétique o, kono neɗɗo wawi jogade fof, hay oɗo Jaliki inchallah en noddamo hen kanko no ara, o wona Kalisi, wona partenaire meɗen. Par ce que ko ɗum nawrata piindi yesso. Eɗen mbiya kadi bandiraɓe yo paam, yo gandu kadi en kepti abonné ji men, alhamdulillah rabbil alamin. Allah sen meɗen mbaɗanoɗo pirate o arti, yo ɓe ɓeydo kadi wadde abonné, ɓe ɓeydo kadi wadde partagé, ɓe ɓeydo jaggude piindi nde tawno piindi ko télé fulɓe kala. Jalika, caggal nde min paami e ka une femme entrepreneur, wonko mbaɗɗa, kadi emin jiima e banggue politique o, kadi min jiima ko e banggue APR. En mbawi andude hol relation ji ma e président de la République, holno natirɗa APR, holko takma wonde hande une femme leader e nder banggue APR? Eyyi, Sali Dia, ɗon ma welam no fewi, par ce que sa yiɗi wonde, jogade konngol e leydi ma. Bam ne wiyanno, par exemple, won kam goto wiyanno wona, kanko wona, mi yiɗa politique, je suis neutre, mi watta politique. Bam wiya, sa waɗani politique, dans ce monde là, jafoɗon e terme he, Ko yimɓe ɓe, bon, mi yiɗa rewde e terme original ɗum ɗo ɗum, mais ko yimɓe ɓe pirtani hay dara ngardoto ma. Te so ɓe mbirtimaama e tali, an a darnete, kamɓe ɓe njaha. Goonga. Parce que sikkate ko so neɗɗo tottaama poste de responsabilité, so mo yaha, o yahata ko haaju leydi ndi fof. Ɓaari an noon ko haaju ma tan njahata, kanko haaju leydi ndi fof o yahata, so wirtimaama daroto. Goonga. Te hannde, sa ƴeewi, pour changement waɗa e monde he, il faut waɗe des lois. Loi ji, il faut mbaɗe voté. Ɗiɗon loi ji mbaɗooɓe ɗumen voté ɓe, so woni an a jeyaaka heen, est-ce que aɗa suusi janngo salaade ko waɗa voté ko? A waawa. Hay sa suusi ne a waawa, alaa ko mbawɗa. Min, soko sagam, so huunde ne feccee, yo taw mbiɗa jeyaa e feccooɓe he. Walla so mi feccaani, taw sehilam ne fecca, walla banndam ne fecca. Donc, ɗum ɗon, ɗiɗon motivation ngaji ne jeyaa e gila mbiɗa au niveau du lycée, waɗde engagé dans des mouvements associatifs. E fawo lycée ji amen, njaami université kadi, naatmi e amicale uji des étudiants. E ko haa ɗum ɗon puusi kam kadi naatmi e politique. C'est vrai que mi tawi galle amen ne waɗa politique, parce que neenam ko c'était une responsable du PDS au niveau de Tamba. E baam aussi, il fait partie du Parti socialiste. Kañum kam haa jooni ko socialiste, parce que en général, socialiste uji kamɓe mbaɗta transhumé, c'est à vie. Kamɓe ɗon tan, comme fidèle. C'est à vie. Donc, koye oɗon ambiance nehaami. Réunion ji ɗi ko galle mbaɗatno, mbiɗa nana ɓe mbiya amendement, mi jaɓi to président na. Mais mi woppaano heen hakkillam no feewi. Mais nde ɓurɗimi mawnude, njaami lycée, après université, puɗɗimi faamde holko dogata e nder politique he, holno loi ji ɗi mbaɗirte voté, holɗum woni rôle président de la République, holɗum woni rôle député. E njiimi loi ji keewɗi paaɗe e rewɓe aussi, yaaraani noon fof. Je me suis dit que pour ɗum ɗon iwa, il faut rewɓe koye mum ɓe kaɓanoo koye maɓɓe. Et pour rewɓe kaɓanoo koye maɓɓe, il faut ɓe jogoo des capacités ɗi ngannduɗaa ene waawi so ɓe kaali jaɓe. Et pour ces capacités là, il faut vraiment mbaɗon bosse. Gonɗo intellectuel o, il faut ngona intellectuel o, wasa wonde à peu près. Gonɗo entrepreneur o, il faut ngona entrepreneur, njaɓa konngol ma yaha dow. Parce que sa ƴeewi enen fulɓe en général, nden rewɓe nattanno e activité ji mbaɗi noon. Ɓe ngonatno ko galle, ɓe neha sukaaɓe. Et c'est très bien. C'est très noble. Ɗum ene moƴƴi. Parce que aussi ko sukaaɓe needi, sukaaɓe jogi leydi. Mais aussi il faut puɗɗoɗen enen waɗde engagé pour konngol men waawa naneede. Goonga. Sénégal heɓi indépendance 1960, 1960 ha presque 2012. Ko nden jiyata a waɗi boom, rewɓe Haalpulaar heewɓe naati e politique. Naati heen, wallahi no laaɓi. Parce que peut-être ko oɗon génération heɓi chance, gite mum ngudditi, nganndi so naataani, ko waɗooɓe ɗumen critiqué ɓe, walla ɓe njaɓanaani ɗum, walla ɓe njiɗaa ɗum, ɓe mbaɗta ɓe dirigé. Te so neɗɗo waɗiima dirigé, to welira ndaarira a fof ko toon ndaarirta. Donc ɗum ɗon ne jeyaa e holɗum tahi naatmi e politique. Ene jeyaa heen bannge goɗɗo ko naatirmi e politique aussi, añde injustice. Parce que mi yii le président de la République, le président Macky Sall, nden il n'était pas président de la République, il était le président de l'Assemblée nationale. E hol on défaut o waɗi, waɗde convoqué Karim Wade à l'Assemblée nationale pour yo waɗ justifier des dépenses de Totono et les quatre ministères mo waɗatno gérer. Et le camp du président Ablaye Wade jaggiri ɗum ko offense. Ɓe ndewi mo, ɓe ndewi mo, ɓe ndewi mo, haa ɓe ngitti mo Assemblée nationale, parce que il a fait le droit mo ngannduɗaa ko ɗum laawol totti mo. Te leydi fotaani wonde o ko ɓii président walla o ko ɓii laamɗo. Walla o minen ndenndi parti. Walla o ko minen ndenndi parti. Tout citoyen mo ngannduɗaa so waɗi faute, ene foti waɗeede corrigé. Tout citoyen so tottaama responsabilité, ene foti waɗeede audité. Donc min jaggirmi ɗum ko injustice riiwde mo, parce que o waɗi audité le fils du président. Sinno ko Jali ko wanno audité, hay gooto riiwataa mo. Sinno ko Sali Dia, hay gooto riiwataa mo. Pourquoi il a audité un fils du président, o riiwaama? O riiwaama aussi, o accinaama. Parce que kanko, il a démissionné dans toutes les instances du parti. E fof ko parti o tottunoo mo, PDS. Mais même so o waɗaano ɗumen, ɓe ndiwanno mo heen. Mais bon, ƴiiƴam pullo jaɓataa aussi jooɗaade lahal haa junngo mum ittee. Donc ko tawri yumma ko e baam makko ko, ndimaagu makko ko, o jaɓi ittude, suuɗde junngo makko gila o ittaaka. Donc min njiirumi ɗum ɗon ko injustice. Et je me suis dit que je vais me battre contre cette injustice-là. Ko nden mbaɗmi carrément engagé e waɗde affronter régime gonnooɗo ɗo o. E gooto fof noon to hakkille mum tolni, ɓe mbaɗat contre régime e jawdi mumen, ene ngitta, ene mbaɗa pour régime o yo iw ɗoon. Ɓe mbaɗat engagement pour yahde waɗde front, huccitde e régime carrément, mbasa suuɗaade heen. Donc min mbiɗa jeyaa e ɓee ɗoon, parce que mi waɗi ɗo front haa tampumi vraiment. E ko nden kadi nganndotirmi e président Macky Sall. Il n'était pas encore président. Banam gorko gooto waɗi kam mo présenté, ene wiyee Farba Daha Seck. Ko banam gorko ko cattiɗiɗam, minen kodduno aussi Pikine nde njangami université nde. Yi no jiɗirmi hunde nde, no darorimi hen, il faut que je te présente le président Macky Sall. Donc noon gandotirmi e président Macky Sall. Nde o felliti aussi darade e fellitde namnade leydi ndi kadi, min dardima hen, min dogdi hen, min mbaddi hen presque tour Sénégal fof. Et par conviction, et par yidde, et par aussi ko so min jooɗima amin kalda, min kaldata ko ɗemgal ngal min muyni ngal. Par conviction aussi, le plan Sénégal émergent mo fawno, mbiɗa anduno ɗum so waɗama ma wotto itti Sénégal, kono ma wotto nawi Sénégal positivement. Parce que eɗen mbawi yidde président Macky Sall, eɗen mbawi yidde gouvernement makko, mais Sénégal ɓuranta en. Comme que Sénégal ɓuranta en noon, sen jii gadduɗo plan mo ganduɗa ene wawi wadde avancé Sénégal, itta ɗum point A, nawa ɗum point B positivement. Donc mbawɗen tan ko wallude oɗon. Donc ɗum ɗon pusi kam, nanmi politique, je l'ai accompagné aux premières heures nde APR jibina, ha to joɗɗen ɗo kadi. Mbiɗa waɗamo accompagné avec parfois murɓoɗa, parfois gimmoɗa, parfois kadi jana, parfois mettina, parfois jala. Mais c'est ainsi la vie. Gurdam ɗam ko noon waɗira, ko noon tan jarten hen. Ko ɗum, kono en tant que suho mo ganduɗa aɗa idée président de la République, ko gila fuɗɗorde, gila waɗani parti, gila ne woni mouvement, gila ni créani mouvement ganduɗa ɗum. Ha créé mouvement mbaɗɗa ɗum soutenir, ha wonti parti, ha hande Allah waɗi ɗum président de la République. Jalika, mais hande est-ce que a yi hen hoorema en tant que debbo pullo? Eyyi, aɗa andi e leydi, un président de la République so waɗama e leydi, aɗa wawi yiide hoorema, taw immaki e makko directement. Parce que aɗa andi yimɓe ɓe so wiyama développement, ɓe cikkata ko ƴettude kalis, moni foof heɓa waɗa e poste mum. C'est pas ça le développement. Avant 2012, so mbiɗa yahatno wuro, Dakar Wourossogui, mi waɗat presque ñalawma kurɗo, walla mi dawa subaka mi yetto jamma. Hande so mbiɗa yaha Dakar Wourossogui, maximum je fais 6 heures de temps. Ɗon ko développement. Ɗon mi yi hen hooram parce que o waɗi ko ganduɗa waɗi kam arrangé. Waɗima arrangé e lawol ngol. E lawol ngol ɗon. Ngo mbaɗatno ñalawma kurɗo, ñalawma kurɗo walla balɗe ɗiɗi, walla mbiɗa paana, walla somi ari taw mi wawa nafde hooram e dara, ɓandam fof wonti poussière. Donc ɗon mi yi hen hooram. E mi yi hooram somi imminoma Tamba, mbiɗa ara Dakar, mi leptotono. Hande weeɓi, min jogui ko bisuji ganduɗa way kono avion ngaji ni. Donc ɗon kadi mi yi hen hooram. Mi yi hooram accès au financement des femmes. Mbiɗa wawi finde nden weeɓano, sali. Pina tan, kocca sakko seulement, jaaha pour keɓa waɗede financé. Il y avait pas d'agence ɗi ganduɗa waɗanoma en place pour wadde permettre yimɓe ɓe ganduɗa gona salarié pour heɓde des fonds pour wawde wadde activité ji mumen. Donc hande mbiɗa wawi immade mi yaha DER, walla mi yaha FNPJ, walla mi yaha ANPJ, walla mi yaha agence kewɗi. Mi wawa limde ɗo foof, mi yaha toon, mi heɓa ko cohlumi ko. Ɗon mi yiɗon hooram. Parce qu'il y a un développement, un Sénégal qui est en marche, qui permet aux jeunes du Sénégal, udditan ɗumen dame, wawde wadde réussir to jeeya ɗo, taw mbaɗani immigration. Donc ɗon kadi aɗa wawi yiide ɗon hoorema. Donc ce sont des, dans ces réalisations, mi wawi yiide hen hooram. Mais politiquement, mbiɗa wawi wiide mi yiyani hen hooram. Politiquement. Parce que kala mbaɗowo politique, il aspire un jour à gérer des responsabilités dans son parti. Et ɗum ene esi manqude e jeunesse apériste walla jeunesse Benno Bokk Yaakaar. No feewi kay, wonani ɗesi Jalika, haal gonga. Ene manque no feewi, no feewi. Ene manque no feewi. Donc, en mbiyat tan, bon, aɗa yiɗa waɗande masala ha mi anda ko kawma walla ko bane gorko, kono ene manque no feewi. Ko kawam. Ɗum en ganda tan mataw wonko hakkille o koko heewi ha ɓurti. O wawa hawridinde fof. Wadde des infrastructures modernes, waɗa, adda terre e leydi he, adda des stades, adda fof. Donc banggue ɗi fof mbawa fewdude. Banggue ɗi fof mbawa fewdude noon ne wiye ɓinguel morowo firata ha hoore mum waɗa bamde. Mi sikki enen ko ɗum heeɓi en. Ɓinguel morowo mbi morto ko Samba Julde. Samba Julde. Kono an sa renani Demba Julde. Donc enen mi sikki ko ɗum heeɓi en. Ɗum heeɓi en. Eyyi. Kadi Jalika en tant que debbo, debbo kadi mo ganduɗa ko une femme leader. Debbo kadi mo ganduɗa ene jogui capacité janggo, gerde leydi ndi. Kadi eɗen gandi no fof rewɓe, joni joni a haali nder haala ma. Avant 2012, pour rewɓe hande jeeyaɓe e politique e walla jeeyaɓe wonde poste uji problème. Mais génération on, à partir de 2012 faade joni, ko wiyete han ko génération 86 faade joni. Faade joni. Ko yimɓe ɓe ganduɗa, walla 80, ko yimɓe ganduɗa ene kaɓo e nder hen. Kono en jii ha joni enen rewɓe, eɗen e politique o, eɗen e bureau ji fof, kono eɗen manque hokkede gëdde men no hannir ni. Parce que ha joni woni yimɓe hewɓe ene jaggi tan, debbo fof tan ko joɗade e nder galle. Won ko mbiyata ko woni comédien uji place femme. À la maison. Cuisine. Cuisine. Donc, enen fof eɗen nganndi kadi rewɓe hannde, ko ɓe mbaawi waɗde ko heewi, won worɓe ɓe ngannduɗaa mbaawa waɗde ɗum. Kadi leydi hay so yehi hankadi haa wonno jiiɓorto, ene waawi wiyeede ni won wiyooɓe, so tawi hannde caggal leydi, caggal nde président de la République Macky Sall ummi, so tawi debbo tottanooma leydi ndi, ene waawi heɓɓitoonde hannde feewa. Aan holko woni heen yiyannde ma en tant que une femme leader? Eyi, en tant qu'une femme leader, ko yiyannde e rewɓe heewɓe, ɗi njogii ɗi, en njogii mi heen. Juste faire éclaircissement gooto. Min, je ne suis pas féministe. Parce que min, ko mi jagguɗo, femme africaine. Omo jogii combat ji keewɗi ɗi o foti waɗde livré, ko wonaa wiyde ene wona féministe. L'égalité entre la femme et l'homme. Ko Allah waɗi créé debbo, waɗi créé gorko. Gooto men fof yo joue rôle mum. So gooto men fof joue rôle mum tan, waɗat harmonie e nder enen Afrique. Waɗat harmonie e nder enen Sénégal. Parce que Sénégal aussi waawaa yahde sans Afrique. Je suis une panafricaine qui croit que pour Afrique waɗa développé, il faut renda. J'y crois. Mi anndaa ma mi tawe, mi anndaa mi tawetaake. Mais mbiɗa jaɓi ɗum e ɓerndam, mbiɗa gooŋɗin ɗum ma wood ñalawma ne ari. Eyyi, donc pour rôle debbo e politique e hannde, pour waawa wonde heen leader. Ɗum ko combat men enen rewɓe. Aɗa anndi politique e aduna nanndi. Hay batte hokkirtaake. Fof a tettat. Tettude huunde noon addata ɗum ko fooɗotireede. Tettude huunde addata ɗum ko hare. Et alhamdulillah, il y a eu des combats des femmes par l'association des femmes juristes e goɗɗi association ngaji goɗɗi des droits de la femme e ko wayi noon. Ɓeen kaɓaama hannde haa woodi to ɓe ngitti rewɓe e woodi to ɓe ngaddi ɓe. Parce que avant debbo votatano e Sénégal, mi anndaa taw aɗa anndi. Debbo e cukalel ngotatano. Ça veut dire que valeur mum heewaani. So a wiyaama aan a alaa droit waɗde choisir baɗoowo ma diriger. Ça veut dire alaa to paweɗaa. Woodi rewɓe haɓaaɓe haa jarana ɓe wonkiiji maɓɓe, haa ɓe maayi, haa enen hannde keɓɗen chance vodde. Pourtant kamɓe ɓe tawaaka. Et avant parité, so a yehi Assemblée nationale, tawnoɗaa ko rewɓe tato, nayo, njoyo. C'est en 2012. Heddi ko fof ko worɓe. Heddi ko ko worɓe. Ablaye Wade addi parité o. Voilà, c'est en 2010, je crois. C'est un 14 mai 2010, loi parité o waɗa voté. Et ça, c'est une avancée importante tellement, mo ngannduɗaa rewɓe kaɓanaama ɗumen. Parce que so a ƴeewi hannde Assemblée, c'est 50% femmes, 50% hommes. Te ɗum ko hare heɓi ɗumen, wonaa lelaade dow matelas ene wiya haajam alaa heen. Walla wiide ko kecce. Kala ko mbiɗa ko kecce, wonta kecce. Donc, hannde kadi enen sen njiɗi immaade oɗon bon, njehen bon goɗɗo. Pour rewɓe ɓeydo heɓde droit ji mum, ko enen rewɓe kaɓɓotoo ɗumen. Haa ɗum ɗon waawa arde. Holno kaɓortoɗen, Jeynaba? Kaɓortoɗen ɗumen, il faut qu'on accepte d'être des leaders. En politique, oto jaɓ tan, min de ko mi Jalika, ndewmi koye leader, tel woni leader am. Sahaa fof ara weddo ma 100 000 francs, janngo weddo ma 50 000 francs. So sohli mobilisation, allo, Jalika, ça va? E ko mi baɗoowo meeting, wonnam mobiliser trois quarts, mbiɗen neldu ma kaalis o. Naata e leegal, ndendina trois quarts. Ça veut dire, toi, tu es juste dans la mécanique. Mais dans l'élaboration des programmes, ko nawata leydi ndi yeeso, aan a jeyaaka heen. Goonga. Saɗa yiɗi noon waɗde diriger, il faut njeyeɗaa e waɗooɓe élaborer ko nawata leydi ndi yeeso. Parce que leydi aussi wonaa politique tan nawata ɗum yeeso. Ce sont des idées et des compétences nawata leydi yeeso. Foɓɓooɓe ɓe e amooɓe ɓe, ɓen mballata ko joom yannge, mais joom yannge o so woni alaa hiraande yannge, yannge nge wattaa. Ene selli, so hay gooto ñaama, hay gooto yara, yimɓe fof. So a foɓɓini leader, a amani mo. So leader o alaa waɗde capacité waɗde diriger, so waɗi diriger 1 an, 6 mois, o yanat. So yani, anena yanat, parce que koye ma ɓaariɗaa. Wallay goonga. Yimɓe ne mbiyatno, kaari kay koye kaari rewi. Nena wiyatno, so neɗɗo, hade ma waɗde yaakaar, neɗɗo waɗa yaakaar Allah. Sabu mo mbaɗɗa yaakaar o ko Allah waɗi yaakaar. Donc pourquoi ƴetta transition, waɗde yaakaar directement e makko? Te enen rewɓe, heddi tan ko njaɓen, mais kala ko njiɗɗen eɗen mbaawi waɗde. Ko Allah waɗani en ɗum. Parce que enen ngoni laboratoire Allah. Baawɗo neɗɗo fewne e nder ma. On kala ko mbaɗɗa, mbaɗɗa heen sérieux, mbaɗɗa heen hakkille ma, aɗa waawi yettaade ɗon. Wallay goonga. Il faut aussi que jinnaaɓe men rewɓe hannde wonɓe Ɓunndu, surtout toon mbaɗmi maîtriser. Fuuta kam Samori, il faut ɓe ngoppa sukaaɓe rewɓe ɓe njaha ɓe njanngoya école. Mbiɗa liiranno e livre gooto ene wiyee L'aventure ambiguë de Cheikh Hamidou Kane. Ene waɗno une personnage qui s'appelait la Grande Royale. Mbiɗa anndi ɓe njeeɓa ɓe yeeɓa kam ɓe woni heen peut-être lirɓe livre o. Grande Royale o, c'était comme une reine et cour mo aventure ambiguë. Nden sukaaɓe rewɓe njahata école. Wiyeteno ko so a nawi ɓiye école, A jaggi junngo ɓiye, a nawi ɗum école, a jaggat junngo ɓiye, nannamo jeyngol. Donc, ɓe calotono, hay worɓe ni. Voilà, ɓe calotono sukaaɓe maɓɓe njaha école. E heddiɓe ɓe ene punta ɓe, kañum en nawa sukaaɓe mum école. Waɗooɓe dirigé ɓe. Nden ko chef de canton woodi. Ɓiɓɓe chef de canton ɓe ngitteteno e canton ji he, ɓe nawe Saint-Louis, ɓe njanngoya école Faidherbe. C'est parce que baabiraaɓe maɓɓe ɗen nganndi, so ɓe njanngoyi, so ɓe ngarti, so kamɓe ɓe ngayni wonde chef de canton, ko ɓiɓɓe maɓɓe lomtoto. Donc, ko noon tan lomtirto. Et cette grande royale, nden debbo alano konngol, o ƴetti konngol, o wi, "Laissez vos enfants aller à l'école. Même s'ils n'apprennent rien, ils vont apprendre l'art de vaincre sans avoir raison." O wi, ɓe ngoppu yimɓe ɓe, sukaaɓe mumen njaha école. Ko ɓe mbaasi waawde janngude toon fof, ma ɓe njanngu toon no ɓe ngañori, hay so ɓe keedani e goonga. Parce que sa ƴeewi tubakooɓe, ɓe ngañiima en, te ɓe keedani e goonga. Goonga. Colonisation wona goonga. Et pourtant ñiiɓi. Goonga, seli. Esclavage wona goonga. Ñiiɓi. Min ko mi neɗɗo comme ma, ngara cooda kam comme coodoowo darogal. Kaɓɓa kam e ɓoggol, mbiɗa liggano ma te ala njoɓdi, ala foftugol. An ɗum wona goonga. Kono ñiiɓi. Goonga. C'est parce que ɓe njanngi, ɓe njogiima technique, holno ɓe mbaɗata, haa ɓe mbaɗa maîtriser cerveau neɗɗo, haa kala ɓe mbaɗi toon neɗɗo jaɓa. Haa mbaawa daade ɗum. Haa ɓe mbaawa daade ɗum. Donc, te ɗum ɗo itta ɗum tan ko jaŋde. Goonga. Nde sukaaɓe Afrique mbatti janngude tan, esclavage iwu. Iwi. Parce que ɓe ndari, ɓe kaɓa les Martin Luther King et consorts. Ɓe kokki ko ƴiiƴam maɓɓe, ɓe nganndi neɗɗo ko neɗɗo tan, hay gooto ɓuraani gooto. Goonga. Donc, pourquoi oɗo neɗɗo ne ƴette, ene ligganoo e sans njoɓdi? Te ɗum addi ɗumen ko parce que ɓe njanngi. Toutes les révolutionnaires africains noirs, waɗɓe révolte haa aduna o anndi ɗumen, ko ɓe njanngu, ko ɗum Allah hokkiri ɓe. Cerveau maɓɓe waɗi développé haa ɓe cali ko ɓe mbatte ko. Donc, enen rewɓe aussi, il faut que ngoppen sukaaɓe men rewɓe, ɓe njannga. So ɓe njanngi aussi, ngoppen ɓe, ɓe mbaɗa des carrières de longues études. Hannde aan, sabi a nanat ɓiye école, o heɓa BFEM, mbiya yo humane. O humanaama. O dañi ɓinngel gasi. O humane, o woppa école. O wona toon hitaande, o heɓa ɓinngel gootel, gorko seera mo. Après o jooɗo. O waawana hoore makko haydara, o waawana ɓinngel ngel haydara. Aan yumma ko bino ɗo yo rese o. A natti waawande mo haydara, parce que so neɗɗo mawni, doole mum ngustoto. Goonga. Après, jinnaaɗo fof ñaagi. Kanko fotno ƴettude relève, voilà, o jogo ma, jinnaaɗo fof ñaagi Allah ko maaya, woppa ɓiyum dow. Sa woppi mo dow, a woppi mo e hayre yorde kon. Parce que a woppiraani mo hay matériel gooto pour waɗa avancer dans la vie. Il faut Allah suura mo goonga, o heɓa gorko baɗɗo compréhensive, walla mo mofta mo. Donc, o wonat tan koye mofteede. Goonga. Sen njiɗi que les femmes, ils continuent d'être des leaders, d'être des présidents de la République, d'être des présidents de l'Assemblée nationale, d'être des banquiers, aller aux Nations Unies. Il faut ko ngoppen sukaaɓe men njanngoya. Njannga, goonga. Tant que ɓe njanngaani, on peut pas accéder à ces postes de responsabilité là. Parce que hannde Jalika jaaroowo e master, hay gooto ƴettata ɗumen tan, ene totta ɗum président de la République, parce que j'ai pas les capacités intellectuelles walla relationnelles waawde waɗde ɗumen gérer, parce que leydi wona kecce waɗata ɗumen gérer. Donc, nous, femmes leaders, enen, mbakkilo-ɗen haa mbaasen wonde élément hay politicien gooto. Min, so mi nani ɗum ne metta mi. Goonga. Kaari de ko élément kaari. Non, ça me fait mal. Ene muusa mi. An ka leader, ka militant e parti. Aɗa soodi carte membre ma. Sali Dia ko militant e parti. Ene soodi carte membre ma. Carte membre mum. Abou ko militant e parti. Ene soodi carte membre mum. Jooni, pourquoi min e Sali Dia amin ndewa caggal Abou? Ndewa caggal Abou. Sababu kanko woni gorko, minen ko min rewɓe. Ah, c'est ça. Aɗa anndi noon, Jalika, yewtere meɗen heƴaani e nder 30 minutes. Aan mboɗo anndi ko mbiyata ko émission bi dañ koye bisa. Wonata ko premier et deuxième. Parce que ko min njiiɗo ko njiɗɗa ko waɗde développé haɗaani e nder 30 minutes. Malheureusement noon ko dokkoɗen hojomooji hankadi jooni kuuɓa. Goonga. Mi ara seeɗa, dernière question e ma. Ko ɗum paamɗa haa tagi élection ŋaaji ɗiɗo o local, posɗa candidat to mairie mo ko Gounass. Gounass mo Guédiawaye. Gounass mo Guédiawaye. Ngonɗa candidat en tant que debbo. Te no fof eɗen nganndi candidature weeɓaani. Parce que ko moyen ji e fof. Holno mbaɗɗa heen? Holko hokkuma cuusal haa naatɗa heen? Kadi naatɗa heen nde, holko njiiɗa heen? Eyi, aɗa anndi, Sali Dia, ɗon ma welam no feewi. Aɗa anndi, jooni jooni mbiɗa wiyanma, debbo kala ko calculé hakkille makko, ɓernde makko hokki mo. So hulaani, omo waawi wonde, omo waawi yahde heen. E ko ɗum, waasde hulde nden e calcul ɗum e hooram, ɗum addani kam waɗde posé candidature am. Parce que min njeyaami koye parti biyeteeɗo APR. Jeyeede APR aussi, addanta kam jaɓde kala ko APR waɗi tan mbiɗa yaada heen. Addanta kam surtout élection ŋaaji local. Surtout local, mo ngannduɗaa wona élection ŋaaji législatif. Ko to koɗmi to, baɗoowo kam dirigé o, ko on suɓatee. Donc, mbiɗa hoɗe leegal, baɗoowo kam dirigé leegal o sen suɓe, konngol am ne foti yaade heen. Mi annda, est-ce que min mi jaɓi o ardo kam e leegal am, walla mi jaɓaani. Le fait que président, kanko o wona palais, je le respecte. C'est mon président de la République. C'est mon président de parti. C'est mon président de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Et je suis aussi un militant. No tampirte no waɗa mouiller le maillot, ko noon mbaɗiranmi mouiller le maillot pour parti o heddo e pouvoir he. Mais E nder localité am, on foti kam hokkude teddungal. Min mi suɓo hol gardotooɗo kam e nder localité am. Mais so woni a tinaani, a maataani, aɗa woni e parti pendant presque 10 ans, a tinaani, a maataani, a waɗi jékki-jékki, a yii liste waɗaama dressé. Liste mo ngannduɗaa, yimɓe wonɓe heen ni, aan a anndaa ɓe. Ga a anndaa ɓe, aan to koɗɗaa ɗo. Si wonde militant aussi, wonaani tan wonde mbaalu tan, rewa heen kala ko wiya mbiya, eey, il faut njogoɗaa hakkille. Selli. Hakkille oɗon, ɗum nafat parti o ni, parti o annda ne jogii yimɓe waawɓe waɗde diriger. Donc, ne jiimi ɗumen, mi namndii des explications, ɓe mbii ko président suɓori noon. Comme que c'est président suɓori noon, min e nder nguurndam am, peut-être ɗum ne jeyaa, addani kam défaite uji keewɗi e salaade. Salaade addani kam tardement ji keewɗi yimɓe ɓe mbiyata. Mais min mbiyatmi ko alhamdulillah, parce que ça me permet que so mi leliima mi ɗaano. Ko ɗum woni format. So mi leliima tan mi ɗaanoto. Ko heddi ko, ko yeeso, ko yeeso njeeyata résultat o. So mi leliima tan, min mi ɗaanoto. Parce que kala ko potmi waɗde, mi fatta haa janngo, mi waɗa ɗum en jooni jooni. Mi waɗa quitte avec ma conscience, parce que conscience woni premier juge men. Je me suis dit que min mi waawa rewde e candidat mo ngannduɗaa o alaa programme pour localité to koɗmi ɗo. O alaa programme. Woni programme makko tan ko min Macky suɓi. Jooni so élection gasi, so waɗaama maire, qu'est-ce qu'il va dérouler? Macky ko min tan suɓi, ɗum woni programme makko. Alors, localité, wonaa noon waɗirte géré. Surtout ma un banlieue baɗo no Guédiawaye. Surtout ma e nder Guédiawaye, on a cinq communes. Médina Gounass est la commune la plus pauvre de Guédiawaye. Il y a rien, il y a aucune infrastructure. Hay marché min ngalaa Médina Gounass. Terrain de football haala mum haalaaka. Collège haala mum haalaaka. Min ngalaa kadi leydi. Ɗum ɗon ko technique, capacité intellectuelle waɗata ɗum eɗen gérer haa waawa waɗde permettre yimɓe hoɗɓe ɗoon ɓe, so ɓe cohli marché, hol toon puusate, hol toon waɗte haa ɗoon waawa waɗeede créer marché. Parce que mi waawaa wonde Médina Gounass, 43 000 personnes hoɗi e nder Médina Gounass. 43 000 neɗɗo woni e nder Médina Gounass. Ɓeen fof rewɓe so pini ɓe njaha ɓe nduggoya marché Boubès. Te marché Boubès recette mum yahata koye Djiddah Thiaroye Kaw. Injustice waawaa ɓurde ɗoon. Et je me suis dit, mais min mi yaadaani oɗon choix. Comme que mi yaadaani oɗon choix noon, ko parti am suɓi ko oɗon choix. J'ai deux options. Soit mi rewa, mi wona mbaalu tan, ko ɓe ndewi ko mi rewa heen. Soit mi salo, mi yaha mi jooɗoyo gallam, mi tikka. Soit mi ƴeewoya feere wonde woni ƴeewde liste goɗɗo. Ɓe mbi noon so a tikkat to tefeteɗaa. Te oɗon instant mbiɗa anndi hay gooto tefataa kam, parce que moni fof ko hoore mum tawi. Te hakkillam hokkaani mi ruttaade e yaadude e oɗon, parce que j'ai créé ma liste. Mbaɗmi, ƴettumi récépissé mo IPD, mo Ibrahima Abou Nguet. IPD signifie un peu Initiative pour une politique de développement. PSE koye makko ƴetta. Donc ƴettumi récépissé makko. E mbaɗmi formé liste am avec des gens ɗi ngannduɗaa min liggodiima gila hay batte kewaani e APR. Gila ko mouvement wonno. Kadi ko ɓeen min koddi, min njaadi heen. E min mbaɗi battre campagne. On n'avait pas les moyens, mais on avait un programme. Programme baɗɗo solide mo min ngannduno à forte conviction. So min leliima, emin nganndi ɗum so waɗaama appliqué e nder Médina Gounass, ma wood ko addani Médina Gounass. Parce que yimɓe ɓe kadi wonaa kaalis heɓata ɓe. Il faut kaalnaa ɓe ko leerata e hakkillaaji maɓɓe, yimɓe kaangaaka. Donc min mbaɗi utiliser oɗon programme. Min mbaɗi utiliser les moyens de bord. Min njehi campagne. Muusi noon no feewi kay. Weeɓaani. Surtout wona debbo, surtout ngona jeune, ko boni boni fof hannde koye âge men koye jeune watte, parce que on n'est pas encore, woni duuɓi en njettaaki toon. Mbaɗa diriger ɗum ɗon fof, yimɓe ngona caggal ma. Taw Allah ne anndi aan hay nokku a ɓaaraaki, so wonaa ko mbarñuɗaa, ko heen tan ɓaariɗaa. Mais Allah waɗi heen suuturo. Heewɓe ngoppi e laawol, gila e campagne, a yiyat hannde wiyee kaari arrêti campagne mum, waɗi annulé. Mais enen Allah walli en njehi haa en njettiima. En njehi haa élection, e en keɓi trois conseillers. C'est bien. Ça veut dire que dans ma commune, ko woodi yimɓe jaɓɓe min ko kaalmi ko. Woodi yimɓe fawɓe confiance am haa kokki mi heɓde trois conseillers. Donc min ɗiɗon trois conseillers hannde ɓurani kam poste fof mo jiiɗa, parce que ce sont des conseillers ngannduɗaa ko vote hokki kam ɗum, wonaa nomination. Goonga. Nde ɗum ɓenni aussi, ɗiɗon trois conseillers kadi mballi. Parce que nde ma udditan, ma waɗu ouverture e nder parti o. Nde président Macky Sall yehi ballottage au niveau départemental, si c'était pas ces trois conseillers, ko boni waɗatno. Parce que Yewwi avait 39 conseillers municipaux. Benno Bokk Yaakaar avait 37 conseillers municipaux. Donc sinno ko kamɓe tan ɗiɗo ngonno, ko Yewwi Askan Wi kañum ƴettanno toutes les adjoints maires. Donc trois conseillers ma. Mais trois conseillers am ɗi wonno neɗɗo ndeysaan ko woowi ko tan ko ɗum anndi. Mais alaa hay calcul waɗde, trois conseillers ɗi tawtoy tan ko Benno Bokk Yaakaar pour waɗde balancer. Benno Bokk Yaakaar heɓa 40, Yewwi heddoro 39, Et ça a permis à Benno Bokk Yaakaar heɓde toutes les adjoints au maire au niveau du département. Machallah. Donc ko yettere Allah no feewi. Ɗum ɗon noon ko mbiyata ko ɗum ene namdi kelle. Sinno hannde o mbaɗande ɗo ngonnduno ɗo yimɓe poɓɓatno kelle. Wadde ko mbimi ko émission meɗen ken wattoɓe ɗum inchallah, parce que min nganndi ka so kono machallah ko min jeeyama ko ka hoore hisde. Kadi ko ɗum tan yeeɓiyankoɓe émission jiiɗi e kala saaha. Oɗo émission noon mboɗo anndi mi wawa waɗde mo homo para taw mi siftorani ɗo monument amen kadi, parce que mboɗo anndi ko gorko tiiɗɗo dariɗo kadi baɗɗo ballal tigi e nder wuuro amen, Baba Samba Touré, omon to e France. Kono kala ko jiiɗa hannde wuuro amen, mboɗo anndi ñanden a yeeɓi émission ngaji, mboɗo yeehi wuuro amen, mboɗo yaltina rewɓe en wona e jardin ngaji. Fof ko Allah e makko. Kono noon ko gorko jiɗɗo rewɓe. Kadi ko gorko gëmɗo e kala saha, debbo won ko wawi wonde. Machallah. Ɗum no woni ko wiyatami e kala saha, mi wiyam, o wiyami ma fi, mi wiyam naam. O wi kala ko jinnomi Allah hokkam e ɓiɗɗo debbo, Allah hokki kam ɗum e ma. Ndeysaan. O wi parce que sa yi mboɗo jeeya e nder wuro ngo iddiɓe jangguinde ɓiɗɗo debbo. Kanko wuro amen mo jeeya iddiɓe jekkude ɓiɓɓe debbo, o makko nani école. Ndeysaan. O wi ko miijaade hono ma en, ko miijaade debbo janngo en waawi jokta leydi ndi, ko miijaade debbo. O wi ko debbo waawi fennude ko, o wi hay minen worɓe mbaawa fennude ɗum. O wi parce que debbo ko jurumdeero. O wi debbo, o wi kala ko waawi jogaade, o wi ma waddu heen njurum. Njurum o waddata heen o e fulla mum, fayida mum o tan, o wi ɗum tagi dañata heen ndam. Ɗum ɗon noon, so tawi mi invité mo hannde, en jewti yewtere waande ni, mbawmi ko siftorde mo heen wadde oɗo émission, en dokki ɗum spécial pour babam Samba Touré. Inchallah. Jeyaɗo to Agnam Liduɓe, Liduɓe Banguɗi, Sippa Toroɓe, Sippa Jamdi, gonɗo to e France. Eɗen ñaagonomo kanko ne balɗe juɗɗe e battane moƴƴe, parce que eɗen nganndi kanko ne, eɗen cohli douanier ji baaɗi no makko. Ko hoore hisde neɗɗo joom ganndal, kadi lesɗe kiniiɗo, kadi jiɗɗo rewɓe, kadi ballowo gila e conseil ji muɗum hay fof. Inchallah, machallah. Ɗum ɗon noon wiidema Jalli ko konngol ma mbayniigu, ngaren gudden yewtere nde ha saha goɗɗo. Ok. Ko weltaare tan, ko weltaare Sali, vraiment, waɗede recevoir e Debbo Africa, parce que min Afrique ko fierté am. Min mbiɗa jeeya e yimɓe jaɓɓe, gonɗinɓe, ko neɗɗo ne waawi jibinede Afrique, mo wona Afrique, firta Afrique, wona milliardaire Afrique, Goonga, dirigeant Afrique, goonga. Sans yaade, ene waɗa immigration, Immigration. Walla yaade ene annda racisme gonɗo Eɗen ndenndi, enen ndenndi oɗon point de vue. Parce que kala ko cukluɗen alaa e Afrique. Wallay goonga. Eɗen jogii leydi, eɗen jogii naange, eɗen jogii toɓo, eɗen jogii culture baɗɗo riche. Ngal ne njiɗa e, ngal ne njiɗa debbo tiiɗɗo. Ko tiiɗɗo woni caggal. So darima, koye galle he artata. So arte galle he, artate famille he, artate yettoode he. Donc, mention spéciale à toi. E en calmini kadi famille o fof, sukaaɓam et tout le monde, ma famille, mon père, babam, El Hadj Ñaaka Gaajigo to e Tambacounda. Neɗɗo ene jibina ɓiɗɗo taw wona sehil mum. Kanko noon ko sehilam, ko confident am. O woni neene, o woni baaba, parce que min nenam yaawi yaade. Donc o joui rôle uji ɗi fof. Machallah, chapeau bas à lui. Yo Allah hokkam tan ko jinmi e ɓerdam ko, hami waɗanamo ɗumen. Et merci à toi aussi, hokkude mi opportunité wawde wadde exprimer, wawde hollirde kadi ko woni e nder ɓerdam e ko jiɗanmi Afrique et surtout ko jiɗanmi Fulɓe. Chapeau bas, merci. Jarama ma chérie la Lionne. Donc, woni no mbiɗa ni, Alassane Ba ko bani men gorko, enen kala min wiyatamo l'ami du président de la République. Kadi ko sehil rewɓe, ko sehil yimɓe fof, ko sehil miskineɓe. No waɗanma ni, min ko noon waɗinimi. Jahanmi élection ngaji local, hokki kam keesuji kamil. No mi ɗum gila e jumaji, hay jammaji, hay seerenɓe kam fof mbaɗi hen duwaw, ɓe duwni kam, wonɓe ganduɗa ha joni. E kala saaha ne mbaɗa kam audio ji no duwano kam sabamde ɗum, wadde kanko ne eɗen ñaganoma Allah moƴƴere. Tawno ko daraniɗo leñol ngol no fewi. O darni président de la République, kala mo yi e parti hen waɗa toltolani ene tampo, o ƴewat kono walli ɗum peeje fof waɗana ɗum. Wadde eɗen mbiyamo Alassane Ba kanko ne yo Allah waɗan mo jaam, waɗana kala julɗo. Wadde noon en jetti Allah kadi, en jetti caméraman uji meɗen. Eɗen gandi so tawi en jooɗima ɗo haaluji ɗi peewi, image uji ɗi peewi, ko Allah e mabɓe jogini en hande. Kaɓirɗe ɗe ko Ibrahima Thiombane, ene wonde e Abouba, ko kamɓe jogui kaɓirɗe, kono to e montage o jogui ɗum ko Ali Fall, kanko woni infographe o. Kono noon en calmini, en juuri maquilleuse meɗen baɗɗo fayida woni Kumbis Babou, kanko yonnata jeese ɗe e kala saaha, kadi kanko yonnata musoraji ɗi. Wadde noon en calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo e leydi ndi, hay caggal leydi ndi, kala ko fewe émission hen ko Allah subhanahu wa taala o. Kadi ko ngakki hen kon enen wonani ko ɓuran en, kewɗen wiide ni jaam dow, jaam less, jaam ɗo hakkude ɗo, ko jaam ɓol tan duuma men. Allah jarama, on jarama. Fakop Sénégal ko nokku garɗo safrude caɗele kuɓeje mon. Kala liggotoɗo e kuɓeje walla e peinture, waɗ ko yawi jettoɗa min ɓerde ma ɓuuɓa. Fakop Sénégal woni sponsor leader yewtere mon Debbo Africa. Debbo Africa.